bandiraɓe yeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV ɗo gonɗon en gonirɗon on calminama on jurama on ñaganama Allah moƴƴere caggal wittude Allah julde nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam en jetti jinnaɓe ɓe en ñaguima nde Allah ɓurnata ƴeew men kañumene mayɓe julde kala bandiraɓe alaɗo yano Allah wonno en garti kadi nde tawno ɓe mbi aadi bil aadi salade aadi ɓuuri firtude aadi enen en jiiɗa firtude oɗo aadi hakkude men e yeɓiyankoɓe Pindi TV woni pamen pamminen yewtere nde mbowɗon hebde e kala yontere tawi eɗen garta hen e toɓɓe ɓurɗe mantinade e actualité leydi ndi mbawen kadi rikkude hen mbawen kadi arde hen e hakke pamamuye meɗen tawi eɗen pammina ɗum bandiraɓe kono kadi eɗen gaddana ɗumen hen humpito eɗen gowi hen noon yaadude e terɗe rédaction Pindi Média ko noon kadi garduɗen hannde ɗo jungo men ñaamo eɗen gondi e Elage Bassar gorko mbo tulde dimat so banggue men nano komo Mouhamed Ndin gorko mbo Fonde Gande ɗum noon bandiraɓe ko ɗeɗo koye kadi gaari machallah gam ɗowande on ndeɗo yewtere en gadorto ko adi foof e haalde toɓɓe ɗe ganduɗa ɗe ko kañumen poɗɗen faccirde no hanniri ko adi foof toɓɓere men adanɗe ma en kaal e alhaali suudu sarɗiji leydi Sénégal sikki ala eɗen gandi ñiɓama e oɗo altine jawtuɗo woni 15e législative e nder ɗum noon heewi dille no feewi ɗum fof ma en gar hen kowona ɗum ma en gar e goɗɗum ko ganduɗa ko actualité leydi ndi e tawi kadi ine haala no feewi e nder leydi men Sénégal ɗum ɗon woni holɗum woni caɗele ɗe ganduɗa e oɗo saaha leydi ndi ina wondi hen to banggue ngaalu ɗum ɗon noon ko caggal hande ɓe jeehi ɗaɓɓitoyde ko ganduɗa kañumen kokkoreje ɓe ɗumɗi hebde ɗum ɗon ina jeeya e ko yewtida kono kadi won toɓɓe goɗɗe ɗe ganduɗa nan ɗo to wiyede Sénégal ina jeeya e liste noir ɗen leyɗele ɗe ganduɗa ko ɓurɗe ɗe hewde ñamade e nder hunde Afrique kowona ɗum ma en paw hen campagne mo ganduɗa yowti koye coggu jeegu guerte eɗen gandi ɗum ne fuɗɗama caggal nde yontere en taalino hen tawi koko yowti e kelgogol ngol kono kadi en taalino e haala Ousmane Sonko ganduɗa kañum ardi jagorde leydi Sénégal on campagne on fuɗɗama ma en gar hen e haala Sonacos walla ko woni fandare mumen e foof kowona ɗum ma en ndewnu hen toɓɓere wonde kadi nde ganduɗa yardama ata eno fewi nde ɗo yontere woni ɗeɗo jayɗe ɗe ganduɗa walla ko galleji jayneji ɗi ganduɗa kañum en ne cuftama mbiyama wonde ndewani e lawol alay saago dutto jaaha ƴeewa yurnitade tawi ɗum ɗon ngal ɗon pellital ƴetti ɗum ko on mo ganduɗa kañum woni jagorɗo tan mbiɗo kala ko yewti e humpito leydi ndi woni Aliou Sall en ji caggal ɗum ɓen ɓe ganduɗa kamen woni mawɓe jayneji ɗi kañumenne won yaltuɓe tengti e ɓen jopaɓe mbiya wonde won toɓɓe ɗe manquira la budda kay manquira ɗum ɗo e balɗe tati beele mbawa rewde e lawol no hanniri ni bandiraɓe ɗum ɗo so rewi wonata yewtere men pamen pamminen e hande oɗo aset hono no gowɗen ɗum ni tan waɗirde haade nden noon en calmodirtu e ɓe gonduɗen ko adi foof ko Elage Bassar calmonirten to banggue men ñaamo Elage salminama mi salmitima Hadja Halima mi jarnima no fewi kadi en calmini dendagal hettiyankoɓe men mais également en calmini musidɗo men tedduɗo mo ganduɗa hoore ma woni Mouhamadou Dimmo nden plateau kamɓe dendagal yeeɓiyankoɓe te mbawde nder dundu wawade mo kam kala ɓe mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullah noon Elage Bassar a yewnano mo fewi ñanden min duyima ɗo en gandi ko ustare gondunoɗa machallah jam gonɗaɗo kono tan Pindi Média yimminoma tengte pamen pamminen ha yewtere nde a arti e jaam alhamdulillah en garti e jaam ustirano mawniraɗo tedduɗo mo ganduɗa hoore ma ko kañum woni jaltaɓe dimat donc enen ñaago Allah subahanahu wa taala nde yurmotomo yaafom en duwinima kadi dendagal bandiraɓe foof kadi min dutti on duwaw min dutti Pindi Média foof duwaw kala ko jewnami ko ɗum yewnuɗon noon Elage Bassar o arti en force eɗen gandi Elage yewtere nde so tawi o arani tan wonɓe ganduɗa ne yewnamo hani en kollira ɗum e commentaire uji he wonde Elage yewnama Elage o arde tawno machallah kankone omo jogui analyse uji ganduɗa ko baɗɗi pertinent kono kadi hen saahaji won e codmami cottimama yimɓeɓe ne weɗa ɗumen no fewi ɗum noon kona ɗum calminten ko gorko mo tulde diman gorko pullo gorko tulde dimal walla mo tufde fonde gaade a joni min ma ko noototama ko tulde law tulde law to en law quoi mi salminima ko moƴƴi sohna Alim mi salmini dendagal yeɓiyankoɓe télévision Pindi TV surtout noon oɗo émission mo ganduɗa ko pamen pamminen pamin on kam eɗen gandi
aɗa waɗi lowte ɗe ngannduɗaa ko tottooɗe yimɓe ɓe ko koɓe mbiyata ko feɗɗatay ɓerɗe mumen ko to baŋnge vraiment yidde humpito e ko wayi noon eɗen cikki peut être so tawi en jooɗima ɗo emen dañi seeɗa ko information mo jogiɗen mbawen feccude e mabɓe toujours mboɗo yiya enen en jooɗotako tan wona peut être enen ɓuuri andude ala koko miijoji men kalten nde tawno ko ɗum woni ko mbiyata ko waɗata ko mbiyata ko to baŋnge ko mbiyata ko wawde wallude en ni to baŋnge koye men puisque a haali nane to baŋnge commentaire uji ɗi hen sahaji aɗa yiya des gens ɗi ngannduɗa vraiment ne ballitma ne dokkuma hakkille walla hen sahaji ni ma waɗɗa des erreurs ɗi ngannduɗa ko kamɓe mbawata siftindema artirdema et je crois que ko ɗum woni vraiment fayida wonande voilà donc o salmindema e salmindema kamɓe yeeɓiyankoɓe fof ren tawno ko enen baddata no ɓe mbiyata ni jewtere nde kamɓe ene ɓe mbaɗata participer ko à travers les commentaire uji ɗi ɗum kadi yettudeɓe hen no fewi salminde également doyen Abbas Sarr salminde dendagal diaspora o no fof no fewi no fewi salminde dendagal diaspora o Mohamed ndime oɗo aset hande jeeɗiɗi lewru décembre hitande ujunaji ɗiɗi sappo nogas e nayyi Mohamed mbiɗa koyna Mohamed to luttuɗa ɗo no woɗɗude 2014 nden nde mbaɗanni tan so tawi wurtanoma ɗo joni non ɗon tan ɗum noon bandiraɓe en ala no batten tan so wona fuɗɗade toɓɓe meɗen no mbiruɗen ni tan e gardiji meɗen gaddotoɗen hande koye ɗe toɓɓe nde toɓɓere nde ganduɗa ha hande ene yarde ataye ɗum woni ñiwgol 15e législature leydi men Sénégal caggal nde sumgoji ɗi mbaɗa en mbi on assemblée ñiɓama ha woni andama on mo ganduɗa kañum woni gardiɗo ɗuɗon suudu sarɗiji leydi men Sénégal woni El Malick Ndiaye Elhadji Abbas Sarr koye ma gadottomi oɗo fallu ñiwgol assemblée o heewi no dille heewi no caɗele no fewi saabu en mbi haade golle ɗe fuɗɗade ni taw ko waktuji ɗi jogui ha ganduɗa ha woni kikiɗe kirɗo ni bomɓe fuɗɗi fuɗɗade ɗum ɗon foof koye caɗele ɗe ganduɗa teskama hen kono ɗum foof e wade noon ɗe gueɗe ɗe ñiɓama hol ko mbawɗa tonganɗen tan eko pamɗa e ngol ɗo ñiŋgol oɗo 15e législature eyyi Halima a jarama kadi a weltanama no fewi oɗo nde ɗo haralde sappo e joyyi ɓiire noon mbiten ko haralde nde gandanɗa hoorema en tout cas pour min jaggunomi très sincèrement wonno wonko heewi heblama pour min jaggunomi ɓayde kadi ɓe ganduɗa hoorema hande régime kesso ko kamɓe dañi majorité mo ganduɗa hoorema écrasante kino tolno e temedere capantati e joyyi e député seɓe jettima ala hojomaji ɓe jettot tan temedere capantati seɓe jettima ala hojomaji poɗɗi fadde ɓe jettot tan gueɗe ɗe jawtine no hannirta ni kono sa ƴeewi ha nder a tawat ko hayso tawi rupture no woodi walla no jogori wodde en tout cas pour l'instant en coyide on ɗon rupture par ce que en coyide on ɗon rupture fitti ko gadda worɓe mawɓe député ji gadda rupture mo ganduɗa hoorema no liime nden haale gara jooɗo guila 10 heures ha presque 17 heures ou 18 heures e pawɗo ndo vraiment puɗɗon wawde artude e garton kadi e hollidima hol gonɗo président moɗon te kadi waɗi chamboulement ji kewɗi baɗɗi nder hen vraiment ɗi ganduɗa hoorema ɗum ɗon kadi fadanoko par ce que sikkanoma très sincèrement so oɗo 15e législature so ari très sincèrement yimɓe so gari hunde weeɓat wona yimɓe mbaɗa sentir vraiment rupture waɗi mais pour l'instant min coyide kam ko ganduɗa hoorema aɗa wawi wiide ko ɗum rupture te waɗi pooɗe nduure musɗo mo ganduɗa hoorema aussi fadanoko e on ɗon fadanoko hen kadi no mbiruɗa e oɗo saaha mo gonɗen kam waylo wayloji ɗi mbiyaka hen taw Mohamed en jii caɗele ɗe ganduɗa teskama toon to suudu sarɗiji o ene jeeya e pooɗe nduure hakkude ɓen ɓe ganduɗa kamen woni groupe parlementaire takku wallu e ɓen ɓe ganduɗa kamen woni majorité o en jii on pooɗe ndire ko e cuppo jagorɗo cuppo hoorejo mo jeetaɓijo mo suudu ndu ko ɗum addi caɗele ɗe ɓe ganduɗa kañumen goni jeeyi takku wallu kamɓe jeeyi jeyɗon jonde ɓe mbi ko gorko ɓe mbaɗata ɗo noni Mamadou Ngom Farba Ngom ɓen ɓe ganduɗa kamen goni Pastef ne mbi ala la budda ɓe mbaɗa respecté parité o pooɗe ndure waɗi hen ha takku wallu wattinima yaltude wi kañum wondema ya e lawol Mohamed holno paamira oɗo kam
e ko ardi ko fof sohna limu ko duwanade ɓen ɓe ganduɗa ko kamɓe sarɗiyankoɓe woni député ji kesidi teɗo haral 15 15e législature nde Allah waɗanta ɓe réussite tawno réussite mabɓe ko ɗum ɓamta réussite Sénégal fof ko soyna e mabɓe ko enen dañen e mabɓe vraiment weltare wonde ko cikkuɗen e mabɓe ko soɓe jeehi mabɓe mbaɗ ɗum no hannirta ni ndo tawno ko ɗum woni ko fada ko e député to banggue rôle ko fawa ko e baleɓe mum bon par rapport to banggue no mbiruɗa ni 8e vice-président de l'Assemblée nationale ɗon mbiyami ko kamɓe takko wallu Sénégal ils ont prêté le flanc parce que so tawi kamɓe on jeehi ha heddima e mon ko poste mon mo ganduɗa ko onon poti wadde siège on poti ɗum ƴettu on mbiyama ala to banggue ko mbiyata ko respect paritaire ko way noon wona gorko ko debbo mbaɗe o itte o ceerno no ɓe mbiyata ni ittu ɓoggol mbaɗa e gool ittu gool mbaɗa e ɓoggol fof ko yo gool humo tan mais nuite ni Mohamed Ndim aussi faut que yimɓe kaldu gonga so tawi comme par exemple est ce que bureau waɗi respecté parité kalte ɗo parce que même quel que soit alpha le bureau là so tawi comme par exemple a waɗi installé un président tawi ko gorko poɗɗa rewnude hen ko debbo so tawi ko ɗum on ɗon cas de figure woodi donc 8e o wonata ko takko wallu te takko wallu on ɗon poste takko wallu on ɗon c'est pas un cadeau ko hunde ganduɗa ko Sénégal naaɓe gooti totti ɗum takko wallu ko kañum jeeyi wona cadeau wona ñagade wona haydara wona yalade non ko kamɓe dokka ɗum noon jiiɓi ɗum voilà c'est ça ko ɗum mbimi c'est à dire ɓe mbaɗani ko mbiyata ko ɓe mbaɗani respecté guilay toon wadde no ɓe mbiyata ni aɗa andi en pour kadi mbawen famde ɗi kayuji ɗiɗi ɓe ganduɗa ko passif e takko wallu a faami donc so tawi ɓen mbaɗani respecté te oɗon gandi onon kon ɓuraɓe doole to banggue majorité to banggue éliji wonno mbaɗoton oɗon mbawa pertude hay ko joguino ɗon ko ceerno beele on potani rendude mbaɗon protégé poste mon et pourtant hakkillaji fof jeehi ha ɗo ala hankadi ça so waɗi par exemple so waɗi perte non so waɗi est ce que meeɗi wonde vice président gila hayde ɓeɗo non mais si non attends non Awagui était la première vice-présidente. Non, c'est-à-dire que... Non, attention. Au 14e législature, elle a wono président de l'Assemblée, ko Amadou Mame Diop. Réellement, ko Abdoulaye Diouf Sarr. D'accord. Pourtant, au quand, wadi no fistusé, on injustice mo ganduɗa waɗino. Et ɗum ɗo Macky Sall pourtant ɓenni. Donc yimɓe yide tan foye waade noon wonko ganduɗa aussi ɗum ko wadde saisir Cour suprême kañum to banggue lawol bon la justice est trop technique en mbawa en natoyta ko en ha lugguiɗen mais jimi yidema tan sinno wonano des calculs politiques e ko way noon hakkunde mabɓe kamɓe koye mabɓe pour ɓe mbawa wadde protégé on poste so tawi on mbiya on gandi ɓeɗo de ɗo hankadi waɗi vraiment hankadi ko mais pour mbawen wadde protégé poste o mais pourquoi pas ɓe ƴettani bande 13 fay ɓe mbaɗon par ce que farbo ngom kañum hoore mum d'après nde ɓe c'est des questions de précis c'est-à-dire que en wawno wonde mais j'aurais bien aimé quand même sa yiɗima heccanki honorable Aïssata Tall Sall la présidente groupe parlementaire mais sa yiɗima aussi no haalirni ko hunde nande haqqille hunde fonde jarde accude haqqille par ce que enen mbiɗen e on paaɗen ki rupture sen payi rupture wadde kala ko woñino en mbawa wiide ɓeyto arduna ɓe goñani mais kala ko woñino guitten ɗum ɓe mbaɗi argumenté par ce que won goɗɗo aussi mo ganduɗa invitama nde haala wiya wonde ko goto e mabɓe nde wiya wonde pourtant onon ne ko ni mbaɗatno ɗon o wi mais pourquoi ɓe gadda rupture tawde woni minen ko ni mais ɗum ɗon kadi wona mais non ko argument c'est ça si argument aɗa waɗi mbiɗe ko argument enen jiɗɗen ko ummade e ko gonɗen ko taw wona en wawi taw wona gonga gonɗen e ko wona gonga jiɗɗen ko nadde ko woni gonga mais ɓaɗi jiɗɗen ko nadde woni gonga mais yo jaran yimɓe à tout prix vraiment so tawi comme min hannde yahama ha comme takko wallu hokkama gonga fitti ko enen foof min mbawa tubnade hen ganden ko ɗum ɗo woni gonga par ce que hannde ha ɗo ɗo gonɗen ɗo woni wiyoɓe wonde le président jeeyake bureau te président jeeyake bureau parce que bureau parce que aɗa andi waɗi ko deux organes il y a l'organe exécutif et l'organe délibérant organe exécutif o kanko woni mo ganduɗa hoore ma ko kanko woni bureau o kamɓe goni hokketeɓe yamirore yamɓe mbaɗ wadde le président omon nder on ɗon organe
mais pourquoi ɓe mbattano noon non attends aɗa andi mais ko noon aɗa andi moni fof e yiyande muɗum non aɗa andi jimmi yidema tan fo e waade noon c'est vrai que mbaɗi saisir de justice men gandu holko cour suprême mais il faut ko garten aussi rutade e enen politique men no yarata ɗon ɗo neɗɗo jogui pouvoir no waɗirta ni hande no nannirta juuɗe makko e gueɗe wonande laamu même to banggue gueɗe justice donc il faut mbawen wadde politiser justice wadde politiser ɗen gueɗe je crois que toon bon peut-être c'est-à-dire min joni somi faami an jiɗɗa wiide ko e wonde ɓayde ko ɗum gueɗe politique ɓe mbawno tan accude ɓe gadda debbo mabɓe tan après gasa quoi way ɗum non min ma ça je ne trouve pas ça l'avenir nous jugera l'avenir nous jugera ko mbiyatmi ko à chaque fois ay kamɓe hélas kamɓe ɓuuri en andude ko foti ko woni kamɓe koye mabɓe eɓe gandi mais des fois stratégie politique tan ina nannaɓe eyi aɗa andi kañum Barthélémy Dias meeɗi joɗade ɗo aɗa andi ɗum noon kañum ɓuuri andude ngal on gandirta ɗum tan ko Barthélémy Dias meeɗi joɗade en pleine télévision wi e wonde kamɓe politicien ɗi keɓe beela wawde fof ɓe mbaɗa eɓe ganda ɗum ɗo gonga eɓe gayna ƴeflacci ƴef leydi e ɓulle hen leydi kono ɗum waɗi wiide noon il est temps ay oɗo ko institution on ngana hoorema on ne joue pas avec nos institutions on peut en jouer hen et malheureusement on joue avec nos institutions ɗum ɗo foti wonde logique afan enen fof enen gandi ɗum ɗo foti wonde ndewen ɗum ɗon wona kon yimɓe ko so politique ari mbaɗen politique men kanko o yi ko on ne joue pas avec nos institutions mais malheureusement il faut comprendre que ici yimɓe ne mbaɗa jouer avec nos institutions ko ɗum woni kala garɗo an pour des principes pourquoi on parle de rupture manam e holko saabi mbiɗen rupture jimmi yidema hande jimmi yidema ko mbiyata ko malheureusement hande kala bawɗo arde kanko ƴeewat intérêt makko mais mo ƴeew no waɗira fof waɗa modifier les lois les afami hawa dañi ko yiɗi ko ɗum noon ko guilay Macky Sall afami rupture ngol non rupture min haala to banggue rupture min to banggue rupture je crois quand même dañɓe quand même une majorité mécanique yaaɓe à Mbour mbaɗoy toon des renforcement de capacité holko foti wonde rôle d'un député e jikki ko à l'assemblée plus de 9 heures de retard hakkunde Pastef waɗi des tractations donc an opposant walla en nouveau élu gonɗo e takko walla e ko way noon a fota arde joɗɗa rupture ma hunde wat transport manam ko foti wonde ko ma won non waɗa des questions politiques toon jimmi haalde donc ɗum ɗon kam alay sago politique o nanneten et surtout ɓe ganduɗa hande ko les hommes wonɓe toon mi salaki politique naten mais woto kaalen tan woto kuccen e wiide wonde rupture quoi nana yaha Elage Abbas darde Guy Marius Sagna en juma ñanden ma mbiyani ko to banggue opposition heedi non o heedani to banggue opposition Guy Marius aɗa andi ko fof tan fayi ko c'est des stratégies politiques tan ene wawi taw kanko en âme et en conscience omo anduno ɗum ɗo koko waɗi pour vraiment o haala ha wiya o haali ɗum ɗon ene wawi wonde mais quand même quelque soit alpha min mbeɗa waɗa saluer manam mbeɗa welti e darde ndo dari nde par ce que o waɗi rappel ma quelque soit alpha no wawi sifrade foof o waɗi rappelé par ce que a yi ɗon tan pamata rupture biyeteɗo o ala ɗum woni ko jiɗmi ko wadde évoqué joni manam ko rupture gulleteɗo o ala te wona e ndeɗo haralde kam cikkimi par ce que enen padmo hen mais wona e ndeɗo haralde jiiɗen ɗum gueɗel gonguel en waɗi hen ko suumi hen après peut être mami artu hen ko jimi ko ganduɗa hoorema mbeɗa waɗi ɗum remarque hen fewi woni comme par exemple on ɗon suku mo gandanɗo hoorema garnoɗo ha totta écharpe mum totta pince muɗum taw kañum fonno lomtade El Malick on aussi holno mbaddete muɗum est ce que nden taƴere mi anda fof attention non doyen ko suppléant ko suppléant garɗo ha yetti non wona ɗaminade c'est à dire ay assemblée a wawa sa woni suppléant a wawa nadde toon totteɗa pince totteɗa écharpement totteɗa pince ma a faami taw a jogira nadde wawa wonde non attention kala nde tottaɗa ɗum portuɗa ɗum ça veut dire ka ɗum ɗo par ce que sa ari d' abord à la porte ma taw ɗon inde ma a faami donc sa naati harima nadde wonɓe ɗon attention doyen parce que à l'assemblée nationale maɓɓe naata pour ɗo enrôlement ala non e jimiide suppléant yimɓe fof ene andi kadi hunde donc il faut ganda gueɗe no jarata suppléant yimɓe fof gandi suppléant ko suppléant so tawi on mo ganduɗa ko kañum woni mo ganduɗa ko El Malick Ndiaye so waɗino démissionné noon Ousmane Sonko waɗir démissionné Ousmane waɗi omo ganduɗa ko won ari démissionné aussi Ousmane waɗi ko suspension
ko baɗɗo suspendre poste makko e suspension ɗon noon est ce que ko hoolare jogui ɗon walla non emi sefti non mais jimmi yiide kanko Ousmane Sonko o ruttima ala primature o totti omo ganduɗa ko won eyyi ko suspension tan il a suspendu son poste de député a faami pour l'instant c'est-à-dire que si toutefois comme par exemple à tout moment il peut revenir kanko à tout moment il peut revenir ɗum kam fuɗɗima en puɗɗima mi yiiɗi guila 2022 par ce que en ji Abdoulaye Daouda Diallo waɗi la même chose kanko ndo tottirata poste makko il a o windi ko lettre suspension waɗi ɗum waɗi hay président Ale Kane no lirat nde o wi ko e wonde ɓe keeɓi lettre démission président Macky Sall enfin bon notre collègue Macky Sall enfin et la suspension de Ousmane Sonko et l'autre là Ndaw kamɓe ɗi fof keɓaɗo suspendre ɗum ɗo mabɓe à tout moment e mbawi attude jidani bon jimmi yiide tan suppléant kam yimɓe fof ni gandi suppléant e kono Mohamed ndim ay suppléant comme par exemple suppléant bon suppléant malheureusement ay suppléant en aucun cas ala droit arde e nder assemblée tattiɗa e charte tattiɗa pin sa tottama ɗum tan ça veut dire ka titulaire ela nden toɓɓere jaltiren e assemblée o e ndeɗo toɓɓere eɗen amini peut être assemblée o e gonɗo lawol ma wonno way saabu won yiyaɓe hen ɓe ganduɗa ko jeese mawɗe kadi ko tabinoɓe so tawi waɗi ɓe ganduɗa meeɗino wonde ardiɓe jagorɗe meeɗino wonde meeɗino wonde territoire jiida e halimatiya mo ganduɗa ko pinɗo tan ari adda assemblée on assemblée beele o fotani wonde yeru tan mo ganduɗa vraiment ko baɗɗo fayida ko ɗum woni ko fada e assemblée o en commençant même par ɓe gandanɗa hoore ma mbaɗane nder par ce que sa yi no jaltirɗen ni e oɗo assemblée 14e législature aduna o fof hutima en e façon no yimɓe dardino e ɗum ɗo a faami maintenant pour rectifier e tir on ɗon manam pour waɗ ɗum rectifier wonno ko oɗo assemblée 15e législature oɗo so ari wona yimɓe mo ganduɗa hoore ma ko dariɓe alhamdulillah rabbil alamin enen mbawi wiide so rewi lawol assemblée o foti wonde assemblée belɗo kono no fuɗɗiri ni jaay doole nen toon de e bon ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni ko wayno ko mbiɗa ko hakkillam yeehi e mbaɗo no Ablaye Sylla ɗon miijotomi ɗon ko secteur privé national haali ɗo mbaɗno Amadou Ba le ancien premier ministre du Sénégal Amadou Ba darde mum mo ganduɗa kañum assemblée kam eɗen mbawi ko neɗɗo baɗɗo ɗum maîtriser surtout paɗen koye loi finance 2025 loi finance initiale mo 2025 gueɗe to banggue assemblée no yarata surtout to banggue hande situation économie leydi ndi Amadou Ba ko neɗɗo ganduɗo ɗum ko wayno darde Tahirou Sarr à l'assemblée nationale ɗum won signal mo hokkata donc ɗum ɗo foof eɗen mbawiɗo ko ɗum ko une parenthèse apoliticiel mo mbiyami ari e nder assemblée nationale heddi c'est vrai que ɓeeto ene jogui une majorité mécanique kono noon kamɓene darde mabɓe ko darde nde ganduɗa nde tawno maɓe kaal maɓe keɗe maɓe mbat tawno hunde wona e haala ka tan au delà haala ka wonko woni caggal won golle mawɗe ɗe ganduɗa nana nder c'est vrai ko ɗum ɗo mais sa ƴeewi waɗimi wiide e wonde ko ina joga kulhuli woni comme par exemple ay so tawno hande ɓe mbaddum ɗum avec élégance ay même les commissions là ma wood keɓe teminani heddiɓe mais ils ont accaparé de tout ko président vice président ɗi kamɓe nawi mais kamɓe ɓuuri majorité mais il y a une modestie une élégance ƴeew il fallait faire une élégance ɗum noon élance nde ɗo toɓɓere mboɗo anndi e kala sahaa ma en gartu heen sabu ma ko hesɗi kadi heɓe toon to assemblée to mbawen kadi nannude tekɓe ko nanndi heen Mohamed paaɗen koye alhaali gonka faggudu leydi ndi e oɗo sahaa eɗen nganndi Sénégal won to baŋnge marché UEMOA won ko ɓe jinno ɓe keɓani ɓe jiɗino ko ina tolno e 25 milliards e nder ɗum ɓe dañani kono kadi en jii haalama wonde to banggue leyɗele ɓurɗe hewde ñamale e nder leydi e nder dunde Afrique Sénégal ina jeeya hen koye liste noire he woni ɗum ɗon noon hande o e surtout hande ɗo gonka ka tolnaɗe leydi ndi Mohamed holno jangguirɗa ɗum eyyi bon situation leydi ndi to banggue faggudu no mbiɗa ni hande o saaha mboɗo sikki so tawi goto fof ne wawi ɓedda tan e hoore mum
walla goto fof ɓeta e galle mum min ni joni mbattami ɓetirtumi ɗum tan ko jami koye beddaji ɗi mboɗo ƴeewa contrat ji ɗi kadi fof koɗo boɗeji donc a tawat tan leydi ndi o sahani muusi walla eɗen mbawi wiide ni ko aduno hande hoore mum vraiment wona koye de moment ji ɗi ganduɗa ko muusɗi no fewi heddi leydi foof kañum ƴeewat holno wawata darade beele vraiment wawde haɓade ha ɓesgu mum wawa tindino tigui tigui ko yiyete ko muusallo kono noon hande ko aduno addi ɗum ɗo e nder leydi Sénégal no mbiɗani andi que min ce qui est regrettable tan ko no mbiɗani Cheikh Diba le ministre des finances et du budget in nani ɗo yino to marché de Lyon fonds par rapport e wadde levé fonds une enveloppe de 25 milliards mboɗo sikki ni ne hersini 25 milliards en ji o yalti pour wadde détaillé o holliti kamɓe objectif fof ko ƴettude 130 milliards maɓɓe duttu je crois que 17 ha 25 non 13 ha 27 maɓe duttu ƴewde beele ɓe mbawa hebde ɗum et pourtant 25 milliards woni tout en kalin ɗum ɗo e yewtere men yawtude mbimi erreur moɓe mbaɗi tan ko a wawa hande wonde président de la république gonon lamɓe garon tawi on joddaki e secteur privé national alay sago ɓe mbawa wattorde secteur privé o patronat o jooɗo ɓe patronal jooɗo ɓe mbawa vraiment andinde ɗumen holɗo ɓe payi perspective uji ɗi ɓe jogui wawde kadi hokkude ɗumen ko yiyete ko ayawo ngo ganduɗa ɓe mbawa vraiment mbawa hokkude ɗumen coftal beele ɓenne kañumen ne hol touche mbawata addude e oɗo situation gonaɗo et pourtant alima 25 milliards hande sa ƴeewi goto e ɓe ganduɗa hande ko wonɓe ɗo e nder leydi ndi walla hen ɗiɗo cikkuɗa mbawa tottudeɓe so tawi tan ko 25 milliards mbawa rendinde tottaɓe mais probléme o ko holko woni puisque hande eɗen gandi hakkude laamu ngu e secteur privé national o won fodde nde ganduɗa ala ɗon donc ɗum ɗon so waɗi alay sago hande ɓen ni won hen ɓe ganduɗa hande ko joguiɓe kulhuli hande vraiment en jii ɓen ɓe ganduɗa hande traquage mo ganduɗa nana waɗa en jii Samuel Sarr ɓen ɓe ganduɗa ko wannoɓe formé West Africa Energy en jii Samuel Sarr mo ganduɗa hande nana e prison en jii woɗɓe ko joguiɓe probléme avec hande laamu ngu hay peut être seeɗa ko simtata ko eɗen mbawi koye ɓen ɓiɗete ɓen ganduɗa hande ko wonɓe secteur privé national o impôt ji ɗi ganduɗa hande ko ɓuuri ko hewde ɓe mbaɗi yakare mabɓe to banggue faggudu koye impôt ji ɗi ganduɗa hande e leydi ndi te ɗum ɗon noon addi probléme aji ɗiɗo je crois quand même que ala au moment mo ganduɗa hande financement ji ɗo ganduɗa eɗen ponno hebde to banggue FMI ɗum ɗon kam ko suwa taw ko ɗo e juin 2025 donc ɗum ɗo foof so tawi renti a tawat wadde enen no goto e faggueyanke holliti wonde Sénégal paɗen koye jammu niɓɓo mo ganduɗa ko yesso fayi ken ñaganaki ɗum Allah yo Allah addu changement waɗa walla waɗa vraiment beele leydi ndi ɓamtorde banggue faggude ko wayno kono ko yiide tan laamu ngu alay sago ɓe mbawa joddade e jaggue ɓen ɓe ganduɗa goni koye secteur privé o donc en jii quand même ko ɓe puɗɗi ko to banggue jaɓɓal ngal ɓe jaɓɓingal men jaaha e alhaali presse o ɓen ko hen jeeya wadde noɓe dangi ɗo so tawi ko ɗon tan ɓe nangi ɓurat muse nde tawno kono ɓe gardini jaɓɓal ngal ɓe gardi ngal ko ɗum mboɗo wawi yiide ene jeeya ko ɓuuri ko wadde animé ɗe ɗo probléme aji sohnalima ko noon a jarama hélas koɓe kabaruji ko kolliti malgré waɗi net augmentation e septembre ko ina tolno to banggue exportation ko ina tolno e 40 milliards produit haɗani ɗum ɗon foof caɗele ɗe nanɗo kadi caɗele ɗe ina kuula koto battinde ko wayno to banggue cellal to banggue jangde to banggue aussi social o e ko nandi hen ɗum ɗon an e aɗa andi Halima no mi gogani ni mais aɗa andi Halima ay crise wona ni hay wona no crise ni local mais ko crise mondiale c'est vrai mais enen ardiɓe men ɓe ko fannude ɓe gardini manam ɓe ponno deƴƴude ɓe usta haala ɓe liggo ay ɗum ɗo foof addani men ɗum ko belelele manam jogoɗa ɗemgal ma tan aɗa haala ha finalement fonnoɓe jogade ma confiance ko wayno FMI hande so waɗi ni jungo mum mais kala ɗum ganduɗa hoorema aɗa joguino yakar sa rewi ɗon a keeɓa kadi mais ɓen bloquat
parce que FMI ko kañum woni garantie mabɓe ɓe gandanɗo hoore makko ɗon ɓe mbata mbawa tumnade ɓe ganda ɓeeɗo de somin totti ɗumen naggam ina wawi taw mamin keptoyde ɗum ɗo mais so tawi comme par exemple an hakkude ma FMI déjà ene herɗi par ce que enen gandi ene herɗi par ce que so tawi comme hande FMI wima e wonde ɗo ha mois de juin 2025 so nek ko toon mbawten au moins wawde jokkodirde mabɓe taw kay en mbayli jaɓɓal men ngal jaɓɓal ngal ɗo joguiɗen ngal ɗo angal muusi wona jaɓɓal beɓgal par ce que jaɓɓal ngal ganduɗo hoore ma fonno wonde hande goƴo Sénégal fof Sénégal naaɓe fof kamɓe ardiɓe Sénégal naaɓe fof fonno wonde goƴo mabɓe woni comme par exemple mbaɗen des assises joɗɗen jewtiden e koye meɗen ƴeewen ko ganduɗo hoore ma ko ɗum ɗo foti nawrude Sénégal yeeso enen fof jaaden hen et puis jam rutoro kono so tawi comme par exemple esprit revanchard mum jogaɗo so tawi ko on woni goɗɗo mi wiyani e wonde ma waɗ ko dañɗen de mais dañal men sattat te muusat te oɗo saamu gonɗen koko ɓeydiya muusete ko yeeso fayi bien sûr banggue ngaluji ko toon kay kalten an ay ƴeew halima ƴeew tan e hoore ma an ka debbo galle ƴeewa hoore ma yarti ya jippu tan jaaha jeere walla ɗum ya ƴeewa secteur kala ɗo memɗa tawraki en muusa caɗele ɗum ko remarque mo ganduɗo hoore ma aduna fof en setti ɗum hande sa yi Fouta ɓuuri muusede Fuutankoɓe ɓuuri muusede te gandam ɗum ay mi haalama mi jogno anecdote goto tubak goto meeɗi arde Fouta o ari toon e wuuro men Dimat e mbaɗa formation goto e ko fati alhaali ndema o wimi Abbas mais min aɗa ko jakimi Fouta o wi Fouta a yita kalis on waɗa circulé min jiita ko yimɓe ene ñaama subaka ñaama bottari ñaama hirande te a yita kalis on waɗa circulé en mbimi ko ɗum duwaw kono est ce que on duwaw wonani ɓoccitade par ce que toon hande Fouta hande sahaji arate nokkuji tawa affaire on yoori addi ɗum tan ko crise oɗo crise o en tout cas so tawi en dañi peeje e feccorɗe ɗe ganduɗa ɓeɗo ardiɓe laamu ɗi ine ƴetta ɗum ha mbawen jaltude ɗeɗo caɗele ko gonga noon kam ko crise mo ganduɗa ko crise mondial kono tan enen so tawi en dañi peeje ɗe ganduɗa ine mbawa daɗɗede ko wayno assise uji ko wayno no Mouhamed wi eɓe gusta haal kadi eɓe gusta haal ina gasa so tawi waɗama mbawen surtout ɗeɗo caɗele hay so tawi woni weɓata en garene toɓɓere meɗen tafaɓire ɗe toɓɓere tafaɓire to banggue oɗo campagne arasitiére ko hen paaɗen Mouhamed wayno campagne o fuɗɗama en jii haalaluji ni ina keewi e ɗeɗo balɗe foof to banggue so tawi wiyama campagne o kam ko ɓuuri hen hewde ko ɗeɗo guerte kalate ɗum noon to banggue ndemanteeri ndi en général caɗele nan ɗo hande noon campagne o fuɗɗima en jii ɓen ɓe ganduɗa kamen woni Sonacos ɓe ganduɗa kañumen objectif mumen ko hebde fodde 300.000 tonnes ngam mbawa gollude ko gollata ko e nder ɗum anne hol analyse mo mbatta ene moƴƴi ha may aɗa andi kamɓe e conseil interministériel pour wadde fixé prix to banggue guerte on eɓe nawi ɗum ha 305 francs ana moƴƴi ha may ma wallu ɓen ɓe ganduɗa ko monde rural wonande remoɓe heddi noon caɗele ɗe ko hande même hande en hewɓe quand même to banggue dowri ndi ene goya kamɓe remoɓe to banggue wonande gartam ɗam remde nde remama kono gartam ɗam heewani probléme o ko holɗon probléme o koto banggue awdi ndi ko mbiyata ko semence o toon ne ko probléme nde tawno bon Mabouba le ministre de l' agriculture nde o ari yimɓe fof puɓɓino so Allah tawno yimɓe kaali golle makko to banggue ndema eko way noon yimɓe jogui yakar kono ene moƴƴuna aɗa andi enen caɗele men ko so tawi neɗɗo o laamima omo heewi yejjidde walla omo heewi noflade won gueɗe surtout ɓen ɓe ganduɗa ko anduɓe gueɗe ɗe dilloɓe o fannu jomumen mbawa wattorde ɗumen beele ne mbawa hokkude ɗumen miijoji en jii ko wayno Moustapha Cissé Lo en hande a wawa haalde haala ndema guerte a wattorani ɗum ko wayno Aline Dia force paysanne a wawa haalde haala ndema guerte a wattorani ɗum e woɗɓe eɓe keewi ko wayno omo ganduɗa ko honorable député Yaya Sow Ribo Escale a wawa haalde ndema guerte a wattorani ɗum donc ɓeɗo foof ko jaggue dilloɓe e ndema jomumen ne poti rentinede beele jomumen mbawa jeede ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen gonata ɓe ganduɗa dokka miijoji laamu ngu e des orientations ɗi ganduɗa peut être ma yimɓe dañ ko jiiɗi ko mais malheureusement en jii semence mo dañƴeno ko après ni le président de la république et kanko waɗi demandé le premier ministre Ousmane Sonko à ce que ɓe mbawa wadde renforcer ISRA
beele yimɓe mbawa dañde ko wiyete ko autosuffisance en semence certifié wadde ɓe paami wadde semence uji ɗi ene mbaɗi probléme en jii hay subvention ni caɗele gonɗo ne hen mbatti hen armé o donc ɗum addi caɗele ɗe ganduɗa hande vraiment ɗum woni ko dañam ko fo yiiɗi waade noon Sonacos ƴetti kadi ko société nationale so Allah ko hunde moƴƴere kono noon Sonacos kañum ne yimɓe fof ne gandi diwlin ummiɗo Sonacos ne seeri te pourtant ko société nationale donc ɗum ɗon foof jeeya quand même ko des problémes ɓe ganduɗa laamu ngu ana foti ƴewtade ƴeewa hol subvention ji ɗi foti wadde ƴeewa kadi wallude kamɓe joom guerte en ɓe so tawi guerte ɗe pewnama ha paari pour joomum so tawi ene yeeya kadi vraiment dañata ɗo yeeyi donc en jiiya Casamance ɓe ganduɗa ko remoɓe diwan bo Casamance jimmi yiide won remoɓe nan toon guerte nan toon kono actuellement eɓe jogui probléme ɓen ɓe ganduɗa ko kañumen goni ko kañumen goni ɓe ganduɗa ko wonɓe e privé national beele mbawa sodde guerte ɗe donc laamu ngu hol mécanisation jogui pour wawde walludeɓe haaɓe jeeya guerte man noon haaɓe mbawa yeyde guerte mabɓe hojomaji meɗen koko dogi ko hidde hojomaji ɗi ko natti hewde te eɗen keddoraɗo toɓɓere ela toon ko ɓeydata hen e ɓeydat men tan ko manque de professionnalisme ay kalkaɗo waɗe aduna ma e to banggue ardiɓe ay kalkaɗo waɗa so tawi comme par exemple saɗa yiiɗi gardigu ma feewa sa addama e galle woto ƴeew grade mum gaddiraɗa o ƴeew wonɓe less ɓe tawat ko wonɓe less ɓe wonɓe sur le terrain wonko gandi ko gandanɗa hoore ma anda waɗ collaboré e ɓen jokkodir e ɓen yaahe ɓen yette e ɓen ɗon aɗa andi enen kewɗen tan ko foɓɓanede wo kayri a faami en moƴƴi tan rutto less par ce que ɗo ƴeewata ɗo wona toon woni so sinno ƴewanno less tan ma yiyan gueɗɗe ay comme par exemple guila fuɗɗi oɗo campagne fuɗɗi ke semence o guila toon ayi hande ayat ɗuggilɗo ayat arade paysan ɗuggita guesa mum ɗuggita ko fotino paafal manggal sa huuɓi hay ertera tawata hen an on ko bonnande donc hande awdi ndi guila ɗon fuɗɗi bonde a faami saka noon ɗumen alors que an sa tawino a jokkodirno par ce que les ISRA là c'est des organes gandorma nen ɗo guila 1900 je ne sais pas ha joni nen goodi wadde noon sa ari pourquoi aɗa noflo ɗumen haalde men le pourquoi hande le président de la république ene yamira son premier ministre walla premier ministre ene yamira gouvernement muɗum yoɓe tinno ɓe tello ha organisation ɗin ɗon pour mbawa wadde impliqué wu e nder hene mais ɗin organisation ko ɗo ɓe tewɗi men sa tawi ɗo hunde a jaggat hen mbaɗa hen doole ma sa waɗa hen doole ma kala ko gadduɗa wawa wonde eyyi bien sûr wallitte kañum wallitma rokkuma doole ha mbawa kala ko jiɗɗa wawde maɗa wawa wonde mais so tawi a ari a noflima ɗumen mi wiyani a watta résultat de mais résultat ma sattat wodot sa renaki wodot ko résultat ma sattat oɗon banggue heedir Elhadj Abbas mi way gaynira e ma to banggue ɗiɗo alhaali média ji ɗi en jii caggal nde jagorɗo o yalti haala média ji holliti wonde ko 100 média ko kañumen goni dewɗi e lawol c'est à dire joguiɓe kayitaji laaɓɗi e kala ko ponno ko wadde mbaɗi ɗum ko kañumen ɓuuri rewde lawol hande e oɗo saaha woodi goɗɗiɗi ɗi ganduɗa jaltinama hen wiya kañumen ndewani e lawol won kayitaji ɗi poti réglude mbawa artude ɗum ne ɓe dokki ɗumen ko tuma mo ganduɗa ko fodde balɗe tati ɓe jiyandema on kon ko muusal manggal dañimi hen woni muusal ngal woni comme par exemple wona ɗum ɗo woni ko farana e nguɗulam en tout cas ça fait mal des fois saɗa haal yimɓe en wawi cikkude bommata ko esprit partisan joguiɗa mais wona esprit partisan mais ko ɗum jogade muusal par ce que hande ɓeɗo sen mbaɗi accédé au pouvoir caggal allinal mum ko presse o waɗi ɗum au moins ɓe ponno jogade dar mi wiyani noon presse o allah kam foof ɓe goni en règle mais ɓe ponno jogade grandeur poɗɗon a faami ɓe mbaɗa yewtere ay sa ari aɗa woni gardine mbimi lawol waɗi ko ya noddu yewtere sa noddi yewtere dialogue a faami a yewde jomumen les patrons de la presse ɓe jewtidi hen no feewi ma ɓen ma waɗa ko nanne noppi makko ko an ka andano ɗon et en ce moment là kutorɗa ɗum ɗon mbawa wadde ko poɗɗa ko wadde mais sa ari ardi oɗo fannu woni ko comme par exemple min ko wiyete ko comme par exemple presse ko kañum woni 4e pouvoir e Sénégal est ce que wona ɗen ɗon doole ɓe jiiɗi ustude est ce que wona ɗen ɗon doole ɓe jiiɗi ustude te ɗen ɗon doole se ɓe usti ɗum moƴƴani men par ce que kala koɓe dañi hande eɓe ponno yettude Allah no ɓe mbi est ce que yo presse par ce que ko presse waɗi ni ha waɗi ha ɗumen donc c'est vrai ene waɗi presse aji so Allah nan ɗon tan kono noon kamɓe moƴƴi ko yeɓe uddide jewtere dialogue hen foof tawate
dialogue ko hen fof tawate Mohamed wonde hélas ɗiɗɗi men joni andi kamɓe ɓe mbi ko wonde walla ni mbiyen won wiyoɓe wonde nde ɗo darde waɗi ɗum ko ɓen ɓe ganduɗa kamen woni jayniɓe ɗi jayde ɗin dewani e lawol won hen kadi ɓe ganduɗa a arat e galle jayde tawa a andani hande o potta helmet ja anda mbeɗa ko technicien walla ko journaliste walla ko cameraman hamen ndim aussi hande o ko to janggo o ko ga ɗon foof ene jeeya e ko wiya wonde won e jaydiyankoɓe ni ɓe ganduɗa dariɓa kaali mbi wonde ko hunde yonde kadi ko hunde fonde wonde saabu ma waw seggude hunde nde ha yimɓe mbawa andude holko moƴƴi hen e holko boni hen an holto yiyande ma yaara eyyi bon ko hunde moƴƴere so Allah parce que caɗele kam wona e pression tan parce que corporation mo jiiɗa fof ne waɗi caɗele surtout noon e paysage médiatique o tawno hande pinɗo fof ƴettat matériel mum wiya peut être ko soi-disant journaliste e ko way noon hen saji ni min mbaɗa min mbiya min ndeysan journaliste uji ne jurmini nde tawno kala kalɗo tan ko ɗum wawi wonde fof ɓe nangata ɗum ko journaliste ala yoɓe gandu animateur ne waɗi chroniqueuse ne woodi goɗɗum e goɗɗum ne woodi kono malheureusement enen Sénégal won hen quand même so neɗɗo o haali o yalti tan ɓe cikkata ko journaliste ɗum kadi ko ɗum caɗele mais le ministre jaltal makko pour par rapport e publication ji wonande organe uji peut être ɗi laamu ngu heɓtini déjà ɗum wona ɓe ngala ngal baawal kanko ministre o yiide oɗo organe tel organe peut être ana ɗofti non heddi noon bon gonɗen koye politique yimɓe ne gandi vraiment hande wuɗo laamu kamɓe mbiyam guile ɓe gari hakkude mabɓe e presse o guile ɓe gari to banggue vraiment impôt ji ɗi créance uji ɗi TDS ko way ɗon ko ɗum probléme hani presse o waɗi ɗo décrété journée mo ganduɗa ko black out journée sans presse en ji wonɗo ala in international o fof ha président Bassirou Diomaye Faye noddi ɓen ɓe ganduɗa ko patronat o nde ɓe garata ɓe joddo Mamadou Ibra Kane en Maymouna Ndour Faye en ko way noon donc woodi engagement ji ƴettunoɗi malheureusement haydara te ko ɓuuri ko hen hawnade le ministre de la communication Aliou Sall kanko de ko seul ministre baɗaɗo ministre de la communication des télécommunications et des numériques mo yahani e galleji gollorɗi to banggue wonande dilloɓe e média et pourtant kala ministre mo ganduɗa ko tottunoɗo on poste ana yahatno e galleji ɗi wawa yiide journaliste wawa yiide galleji ɗi et pourtant ɗum ana waɗa créé même hay relation fraternelle hakkude mum e ɓen ɓe ganduɗa ko patronat ji ɗi mais malheureusement en ji kadi même canava moɓe pour to banggue remplissage noɓe ɗumɗin ni beele neɗɗo o ara haaɓe ƴeewa critére uji ɗi beele jomum bon min mbiyam ko ɗum gueɗe politique kono yoɓe gandu koɓe mbiyata ko barométre to banggue ɓedde ko yiyete ko démocratie leydi ɓe mbawi yiide presque ne jogui hen walare mawde tawno leydi wawa yaade gaga presse surtout to banggue ɓen ɓe ganduɗa ko saktoɓe ko yiyete ko les journalistes ndeysan Serigne Cheikh Tidiane Sy Al Maktoum yo Allah ɓuɓan ɗum jaami kisande Allah yo wone makko kanko yanno les journalistes ont une mission prophétique nono yanno les journalistes ont une mission prophétique wadde ɗum ɗon wona caahan wadde surtout to ganduɗa ɓen ko dilloɓe e presse e ko hawni hen ko an so tawi wonde onon les médias la enen en jiinde ɓe gari to banggue impôt ji e ko wani tawno kamɓe ɓe wummi ko DGI de impôt direction des impôts et domaines nde ɓe gari aide à la presse to banggue impôt ji ɗi e ko way noon ɗum ɗon fof ko ɗum wonno probléme mabɓe e galleji ɗi ganduɗa ko média ji ɗi koko ɓe bon ɓe woodi koɓe itti hen mais galle mo ganduɗa ana yoɓa ana ɗofti règle uji ɗi ana waɗa reconnaître to banggue juridiquement administrativement a faami so tawi probléme aji mbaɗi ha compte uji mumen uddama e ko wayno an sa ruti mon mbaɗi ɓangino to banggue doggol on mbaɗani ɗum e reconnaître mais ya probléme ɗonne kadi ko probléme fof e wade noon mboɗo sikki ha joni yawtani jewte hakkude kamɓe laamu ngu e parce que hay sa ƴeewi article 11 code de la presse wonko haali hen par rapport e jaltal kanko omo ganduɗa ko ministre Aliou Sall kono eɗen mbawi fof waɗ noon yoɓe gandu métier o
no ɓe mbiyata ni ko sacerdoce wonande ɓen ɓe ngannduɗaa ko gollooɓe heen ko ɓe mbiya ɗon ko allez-y ko ɓe mbiya ɗon ko mbele ne salti ye won document ji ɗi ngannduɗaa ene keddi jan penton ɗum ngattuɗo eyi noon c'est à dire que aɗani ɗum ɗon sa ƴeewi au fond ene wawi taw ko façon haalande tan kono au fond ko poɗɗa ƴeewde holko addi seggude toon affaire o fof holko addi d' abord fuɗɗade nde seggude ayi haade mabɓe seggude eyyi non ene moƴƴi mais haade mabɓe seggude min mbimi fonno ko fuɗɗade woni keɓe mbaɗa hen ay seɓe mbanno tour de table walla eɓe mbaɗa table ronde eɓe jooɗi jewtide e presse fof ɓe kaala kala ko ɗum ɗo jarani kadi wi neɗɗo yaa waɗoy ɗum ɗo en andi ɗum ɗo wonan en règle tan yahat fewndo e ara mi anda sa famille jiɗimi ɗo wiide quoi yahat fewndo e ara quoi joni noon mais so wonti ɗum ɗo ene wawi ay ɗum ɗo joni ene waɗi hen banggue ko ngay bengo par ce que hande won presse uji won organe uji mawɗi ganduɗa hoorema jouir rôle mawɗo hande e nder leydi ndi hay so tawi kadi journal ɗum ɗoji privé ene jouir rôle uji mawɗi hande e nder leydi ndi so tawi ɓen ɗon ndiyam hande jeeyake presse walla mbaɗaka reconnaître e presse sénégalais non min jimi tan ɗum c'est min bon mi yiyata peut être yo jomumen ngar mbaɗa complété comme no min no dokkama 3 jours pour mbaɗa peut être abbitati min mbiyam c'est purement politique c'est purement politique parce que mi wawa wadde mi wawa famde mbiya neɗɗo an laamu waɗanimo reconnaître mais holko pawata e jungum tottata ɗum ko avis walla ko notification jomum anda so tawi min a yi kam a waɗama sanctionné ɗum ɗo mais a tottat kam avis walla notification so tawi hande a waɗi dépôt non mais pas heɓani wondi ko ala manam ala ɗo ko tumnotoɗa ɓe mbima ko ɗum ɗo waɗi min mbaɗanimo reconnaître mais so tawi a ƴetti passeport ma a yeehi ambassade an ñagoyima visa so tawi a heɓani maɓe totte dossier ɓe mbima ɗum ɗo woni refus de visa ma ko ɗum ɗo e ɗum ɗo woni ko min dokkiranimo donc min jimi tan c'est purement politique e ha joni yawtani laamu ngu no hoorejo leydi ndi wanno ni Bassirou Diomaye o jooɗo e patronat o ɓe mbawa vraiment dañjude entente ɓe goppa presse o par ce que presse o privé so tawi an imagine ko woni ko caggal ɓen ɓe ganduɗa ko Maimouna Ndour Faye en Bougane Gueye c'est des centaines au moment où eɓe jiiɗi hande wadde réduire chômage o eɓe jiiɗi ɓamtude leydi ndi donc so tawi ɓe mbaɗi gueɗe bandani ko chômage technique te chômage technique noon ko ɗum addata goɗɗum e goɗɗum haɗum adda kadi oɗo presse o Mohamed ɓe hen wonɓe ganduɗa ni tan koye mabɓe kamɓe fawaɓe ɓeɗon wiyaɓe e wonde ɓe ndewani e lawol o liye ballodiral wonan ɗon solidarité min jiita ko jomum en eɓe kanti hen walla kamɓe kay koɓe fiya woni ko mbimami ko tan c'est purement politique parce que mbimami yaade mi faami ne waɗi ɓen ɓe ganduɗa hande non exemple yiɗi exemple bon kalen tan haalaɓe Moustapha Diop gonɗo Walfadjiri hande jeeya ko yi télé mo ganduɗa kañum laamu ngu heftini ɗum e yiide et pour ça régime aji ɓenniɗo walla jamonuji ɓennuɗi ɗo ndeysan hakkillam ari mais e leg Moustapha Niass yimɓe fof ni ganduno hol gonnoɗo Sidi Lamine Niass jinnomi yiide si Lamine Niass duusete an opposant o ha tottuma laamu rutto yima min gonmi koto peuple o wonto mais malheureusement en jii guila yeehi en jii joni ko kewata ko Walf en jii darde Moustapha Diop no mbiyata ni kalen tan haala mo ganduɗa c'est un camarade pourtant ne jogui noon fonno darade par rapport et ses collègues mais Bougane Gueye nde Walfadjiri udda mais Bougane ko kaƴum yeehi Sen TV yindire mabɓe itti kalis mum soodi carte wallitiɓe joni on tan e ɗin lebbi nguɗo laamu ngu ari hol critère uji ɗiɓe ndewi haaɓe mbawi waɗede reconnaître par l'état holno yor wawiri yaade acce yor mo ganduɗa et même directeur mum Sen Saliou Gueye wona journaliste donc bon c'est e konngol mbayni ko weltanadem e wiide kadi vraiment ko weltade hawride mon ɗo e plateau mais également aussi en jetti en dernier hettiyankoɓe enen mbiyaɓe kala ko fewan en ko yeeɓiyankoɓe surtout kala ko fewan en yooɓe gandu ko ɗum ko jumde tan mais ene yidde nde ko yeeɓe nan ha faamu haɓe pamano eyyi ko weltanade mo no fewi weltanade Abbas
no mbiruɗa ni yettude bandiraɓe yeɓankoɓe fof yoɓe gandu no mbiruɗa ni commentaire uji ɗi enen en jooɗa hiɗo andude ala goto fof tottata ko yiyande mum yiyande ma noon wona ɗum firte ko ɗum woni ko foti ko wonde ko fama muyima tan kamɓene ko addude hen jiyanɗe mabɓe ko ɗum wonata charme o beele janggo e jaam goto fof anda ɗo wawi ɗo no wayni darorade par rapport e gueɗe batɗa ni donc yettudemo yettude bandiraɓe yeɓiyankoɓe foof yettude mi ganda ko Ali Fall to banggue caméra to no kewɗa yiide kala e saaha e dendagal ɓe ganduɗa ko personnel galle o foof alimo kono on Allah jarama on jarama min yetti on mi jarni on saabu ko sohlano ko fof on gaddi ɗum machallah en jetti bandiraɓe yeɓoɓe ɓe yoɓe gandu no mbiruɗani tan commentaire uji aussi eɗen mbatten hakkillaji eɗen juurno e kala saaha gam wawde ƴewde holto perguitte goni walla holko poɗɗen wawde fewnidde yoɓe gandu eɓe mbawi wallirde e on banggue en jetti dendagal wattuɓe hakkillaji men e yewtere piidi yewtere pamen faminen hani e jewte goɗɗe e Piidi TV kala en jetti en jarni Ali Fall hande ko kanko woni to banggue caméra o kono kadi eɗen gandi to banggue montage kanko heɗata toon en calmini Djiby Dieng mo ganduɗa kañum ƴewno jaadude men e ndeɗo yewtere bandiraɓe aadi men e pamen paminen so hawri welede Allah ko aset paaɗo ɗo e nden yo jaami kisal e nden kala woni men enen kala on jarama